بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. bandiraɓe caggal yettude allah e julde e nelaɗo makko muhammad sallllahu alayhi wa sallam, en garti ha joni e yewtere meɗen konngol islam, yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaw meɗen Pindi TV kala ñalawma aljuma so tawi oɗo saaha yonti. aywa e ɗeɗo balle eɗen kaala ko fati e asakal, ha joni ko hen jokketen inchallah. hande eɗen puɗɗoro e haalde ko fati e ñawoore fayida, ko wiyete fayida walla ko wiyete gañaari walla mbiya bénéfice. eywa hol ñawoore muɗum e asakal yeti ine askane walla. eywa ko adi fof ko wiyete gañaari woni masalan aɗa waɗi bitik ma, aɗa ƴetti jawdi ma, aɗa soodi marchandise, aɗa yeeya. eywa ko jeeyata aɗa somo, aɗa yeeya, aɗa somo, haalis pawotoɗo heeno, bénéfice mo keɓata heeno. eywa on ñawoore muɗum ko ɗum woni ko kalten, walla ko wiyete fayida. fayida woni kaalis jolanɗoma taw wona bénéfice e hoore jawdi ma he immi, ala wayno a immi ñalawma goto kokkeɗa jawdi, woodi ko kokkeɗa, eywa iwri banggue goɗɗo taw wona e jawdi ma immi, ma walla woodi e jinnaɓe ma duttiɗo, walla mo jiiɗuɗa mo aɗa rona donɗa e mum jawdi. eyyi walla so tawi ko debbo ko wayno teŋe muɗum. eywa koko faati hen ñawore muɗum kaleten. ɗum noon so tawi ko banggue gañaari woni banggue bénéfice, bénéfice sa heeɓi ɗum a askanan ɗum. asakal muɗum noon teskete koye lasli muɗum. lasli to bénéfice o yaltiɗo, so tawi ndin jawdi heeɓi hitande tan, bénéfice o so ari o askete kankone, ko ɗon o teskete. eyyi wayno masalan so tawi neɗɗo heeɓi, hay so tawi ko mbuuɗu goto walla ko temeɗɗiɗo heeɓi, ko heeɓi ko timmani asakal. masalan o heeɓi ɗum e lewru korka, eyyi o waɗi hen taabal makko, walla soko ujunere wotere o jogui asakal waɗɗaki hen, o udditi taabel makko, o somi omo yeeya. eywa e lewru korka he. eywa ɗon nde korka artata omo yeeya omo somo, omo yeeya omo somo, o calcule o tawi o heeɓi million ngaji ɗiɗi e ujunnaji temedere e capannayyi e nayyi, walla ko ɓuuri ɗum, hankkadi o askat. so tawi tan hoore jawdi ndi heeɓi hitande, hankkadi bénéfice o kadi askete hen. eyyi wadde ñawore asakal e bénéfice teskete koye hoore jawdi he. a udditiriɗo magasin ma million ngaji nayyi, eywa aɗa yeeya aɗa somo, aɗa yeeya aɗa somo, so tawi hitande nde timmi koye lewru ko orko guddinoɗa magasin o hen kemnoɗa kalis, foti kalis oɗo noon ka ñamliɗomo, eywa ka mbaɗaɗo financé, aɗa liggoro a jeeya kalis o, ma walla ko kalis ma ko nayyi ma jeynoɗa, walla ko kalis ma eywa mo joguinoɗa adan comoriɗa, aɗa yeeya. eywa so tawi tan halis o timmi hitande, bitig o timmi hitande, saɗa calcula hay bénéfice mo jeyɗa e subaka ñande hen, won hen e marchandise ko connoɗa temedde jeegom masalan, jeyɗa ɗum ujunere, temednayyi ɗiɗon bénéfice o askan, taw ko hande asakal ngal waɗɗi, hande waɗi hitande o askan. eyyi wadde gañaari sa heeɓi ɗum wiyata haalis gañaari o kadi koma timmina hitande e junggo ma nde aske, ala. so tawi tan to gañaari ndi yaltiɗo waɗi hitande tan, hankkadi eywo a askan. hay so tawi to yaltiɗo timmano nisab. eyyi so tawi noon kadi biɗigo nde hitande nde timmata taw timminani asakal, kono lewru fawi hen, walla lebbi ɗiɗi, walla ko nandi hen, eywa on saaha fuɗɗi timmude asakal, ko nde timmide ko ñande hen jaltinta asakal. a udditiɗo bitik ma e lewru korka, lewru korka arti calcule ɗa tawɗa timmani taw asakal, gonɗa hen noon aɗa jokki commerce ma ha taske,
lewru taske naati calcule tawɗa hankadi asakal timmi hen a askan ɗon ɓay hoore jawdi ndi ɓuri jawdi ndi timmi hitande ha ɓuri ɗum kisa a askat kono noon hankadi ñande nde gaskuɗa nde e taske he hen teskotoɗa hankadi eywa ko hen battata askude ko ma taske arta gongol nde gaska eyyi hankadi a wiyata hoore jawdi ndi fuɗɗino koye lewru korka hankadi so korka ari tan askat ala hankadi to timmini sabɗo a aski hen ko ɗon kadi ko ma ɗon timma hitande eyyi koye korka keɓɗa guddiɗa place korka keɓɗa financement foti ka ñamlaɗo kalis o aɗa liggoromo ha korka arti calcule ɗa tawɗa bénéfice mo keɓɗa o timmani asakal jokkuɗa aɗa gollo ha taske ari calcule ɗa tawɗa asakal timmi a askat eyyi ɓay hoore jawdi ndi liggoriɗa ndi foti ka ñamlaɗo foti ko an o jeeyi ɓay tan timmini hitande a askat sa aski noon caggal hande taske mo ganduɗa ko hen jawdi ma timmi nisab woni fodde nde sari e dotti wonde so jawkal ma yettima ɗon hankadi asakal waɗɗade hen hankadi ko caggal taske o battata askude taske foof gaska eyyi woɓɓe noon haran gaskata e woɓɓe mbiye lewru koto kono noon so tawi asakal ma hitande jawdi ndi heeɓi hitande eywa ko adi haran a fadata ha haran so timmi hitande ko adi korko a fadata ha korko kala go neɗɗo foof e ñande nde askata ñande jawdi mum ndi hitande filti hen nde ko hen askata eyyi wiyatande fada ha taske ara ha walla ha korka ara walla ko nandi hen eyyo ko noon eywa woni no yarata eyyi neɗɗo noon mo ganduɗa eywa neɗɗo mo ganduɗa ko jogui e jawdi makko ndi o ñamlima masalan eywa o ƴetti financement kala to o wawi ittude ɗum foof eyyi ko adi foof noon yo taw jawdi makko ndi ine daganima yo taw jawdi ndi ine dagui ñamlade kalis ine harmi sa ñamlima ine harmi no mbiyatnomi sa ñamlima aɗa yoɓa e intérêt wat intérêt baɗɗo intérêt ine harmi ƴettude financement e banque ƴetta million ngaji 10 joɓoya 10 ine harmi eywa kono noon ko harmi ɗon ko aɗa liggoro ɗum a waɗi ko harmi sa heeɓi hen bénéfice o askat bénéfice o omo dagui saabu bénéfice o keɓɗama koye julagu eyyi haalis o ñamdiɗama ko omo harmi ko haalis no arde mani ko golle ɗe harmi woni ñamlade eywa fawo intérêt fawe hen an o ñamliɗo o a waɗi ko harmi ñamlaɗo o waɗi ko harmi kono noon haɗede hatta wadde a ñamlima on e sifa karmuɗo sifa o harmi aɗa liggoromo noon ko liggortoɗama ko julagu mbaɗata aɗa laɓɓini julagu ngu a waɗani e julagu he ko harmi a somaki hen gueɗe karmuɗe hutorade aɗa yeeya eyyi wona sangara jeeyata eywa hay heesal kala ko harmi hutorade yeyde ɗum ine harmi neɗɗo ƴettude jawdi mum lamdi taw o ñamlaki fawa intérêt omo yeeya heesal en walla mees on askata Allah sohlani jawdi makko miskineɓe Allah ne yondini ga jawdi makko eyyi saabu no heɓiri ni ine harmi o heɓiri koye julagu karmugo eyyi oɗo askata kono neɗɗo ñamliɗo kalis no ñamlorini sifa o harmi saabu sari ine haaɗi neɗɗo ñamlade kalis yoɓa kalis fawa hen intérêt ñamluɗo o waɗi ko harmi ñamliɗo o waɗi ko harmi kono kanko ni o ñamlori o udditi hen bitik makko omo liggo ko yeeyata ɗon ko ɓay tan wona ko harmi o yeeyata koko dagui yeyde omo yeeya omo heɓa hen bénéfice mo heɓat ɗon o nelaaɓi on bénéfice ne laaɓi eyyi on bénéfice asakal ne waɗɗi hen joni noon on so liggorima ɗon ha woni hitande o wiyata ñande nde o heeɓi bénéfice timmuɗo asakal timmuɗo nisab o ko ñande hen ko ma nden kadi yaaha timmoye hitande o aska ala hoore jawdi ndi teskete eyyi won noon sifa mo ganduɗa banque ji goɗɗi ne liggoro on sifa harmani holɗum eywa aɗa yiiɗi maade galle eywa banque o ara tesko ndaara namdoma walla ɓe gadda so tawi ko ingénieur muɗum ari eywa walla bawɗo wonde foof o eɓɓi o ɓeti ko mahata galle o so tawi galle o mahatamo ko million ngaji nogas
banque o wiya nde wawima handema galle o e million ngaji nogase ɗiɗi taw ko banquier o mahata galle o eyyi hankkadi aɗa yoɓamo lewru foof aɗa nanna walla ko galle o so tawi ko location waɗa ko yaltinta ko ina yobno hen ha timma ɗo ine dagui saabu oɗo eywa ko maadi ndi o ñamluma eyyi kanko mahi ɗum million ngaji nogas mahata taw wona kalis o tottuma mahoyɗa so tottima kalis mahoyɗa tan andi kadi aɗa ruttama kalis ha timmi million ngaji nogas o ñamluno ma hen mahirɗa ɗum an joɗɗama nogas ɗiɗi ɗum ɗon e harmi so tawi noon kanko ari o mahi walla ka tailleur aɗa yiiɗi machine eyyi wo jaaɗa e mabɓe kamɓe waɗoɓe financé ɓe namdi ndi ɗon machine o ko ujunnaji nogas jarata eyyi kanko o sooda machine o ujunnaji nogas o ñamlirmamo nogas e joyyi ine dagui ko machine o ñamluma matériel o heeɓi hen bénéfice ɗo ine dagui kono so tawi noon ko kalis o tottuma an o yehi soodoye machine ɗo ine harmi saabu o ñamlima ujunnaji nogas joɓɗama nogas e joyyi walla soko nogas e ɗiɗi eyyi ɗum ɗo woni ne waɗi banque ji islamique goɗɗi taw wona eywa biyeteɗo nono ɗo on mi andanamo mi anda kono ne waɗi woɓɓe eywa ina ñamla e sifa mo l'islam dagni eyyi woni ni ko cohluɗa wadde ko ɗum ɓe mbaɗantama eywa ɓe ñamluma ɗum kono wona kalis o ɓe ñamlatama jaaha mbaɗoya ko poɗɗa wadde ko joɓaɓe kalis o joɓaɓe eywa ko ɓeydi hen eywa ɗum woni ko mbiɗen bénéfice teskete hitande muɗum nde gaskata ɗum teskete koye hitande hoore jawdi ndi foti hoore jawdi ndi ko ñamade e dow ma walla wona ñamade e dow ma eyyi woni no mbiɗen ni a ñamlima million ngaji joyyi masalan eywa a liggorima ha hitande arti a calculi a tawi a heeɓi million ngaji sappo million ngaji joyyi maaɗi a askat kono ñamade nde noon a askata ɗum saabu a jeeya so tawi noon garanti tottirɗa toon te garanti o ne ɓuuri walla ne timma fodde ko ñamleɗa ko te eɗen gandi kam aada yaari garanti ne heewi ɓurde hewde e ko ñamleɗa ko eyyi saabu neɗɗo ñamlatamo million ngaji joyyi o hoolakima o yima ya addu garanti gadda garanti mo ganduɗa fodde mum ko million ngaji tati ala aada yaari ko garanti o ɓuuri hewde serde eywa ko ñamleɗa ko eyyi so tawi garanti o noon ne timmi ɗum garanti o hankkadi a calculanmo ñamande nde kalis janano gonɗo e ma o on kadi a yaltinan ɗum asakal saabu garanti ma o eywa ko noon woni no yarata eywa so tawi noon ko fayida ɗo ko haala bénéfice kalete fayida woni aɗa jogui kalis ma asakal ne waɗɗi hen aɗa aska kalis goɗɗo jolanma mo ganduɗa wona e jawdi ma ndiɗo yalti wayno neɗɗo immi hokkuma eyyi walla woodi e mo ganduɗa o foti ko jinnaɗo ma walla ko ɓiye walla ko wawi wonde foof mo aɗa fota ronde rutti e jomum ronɗamo ndi jawdi ko ni ariri e ma walla en mbino galleji ma ɗi joguiɗa walla auto ji ma ɗi dognata taw wona ɗi coɗɗa aɗa yeyta ɗi dognata goɗe ɗe ganduɗa neɗɗo ine suɗoro ɗum ine alɗinoro ɗum ɗeɗo gueɗe saɗa aska a calculta ɗum eyyi hayso heewi puccima eywa bamɗima saɗa aska a calculta ɗum e askal he ɗum ɗeɗo gueɗe askata kono noon a immima a yeeyi hen galle ma mo konnoɗa aɗa eggi walla galle ma goɗɗo mo joguinoɗa en mbi saɗa aska a calcultamo a immima a yeeyimo on kalis garɗo ɗo no oɗo ko fayida wiyete wona bénéfice eyyi bénéfice ko hunde nde ganduɗa aɗa juloro ɗum eywa oɗo kalis ko fayida wiyete eyyi walla eywa galle ma mo jeyɗa aɗa waɗimo location oɗo galle o askata kono kalis mo keɓata hen o ko on woni gaskowo kalis jaltuɗo toon o eyyi oɗo kadi ko fayida wiyete eyyi oɗo noon eywa so tawi ko fayida garɗo o oɗo ko ma kankone o timmina hitande hankkadi a wattatamo e bitik ma mo joguiɗa saɗa aska bitik o gaskora ɗum ala oɗo eywa ko ma o timma hitande eyyi so tawi noon eywa ko galle mo ganduɗa ko galle ma mo coɗɗa aɗa waɗimo location kalis garowo ɗon o kala ko yalti ɗon ko haalis lasli mo codirɗa galle o so tawi tan on timmino hitande
bénéfice o no wiyeteno ko location o yaltini ko askan ɗum eyi manam galle o a soodimo aɗa mahi galle en mbi galle yaltinta location yaltinta asakal galleji ma taw wona galleji ɗi coɗɗa aɗa yeyta eyyi ɗiɗo kam hankkadi ko julago ko ñawol julago jogui kono galle tan aɗa joƴƴini soko yimɓe ma koɗi hen walla ko nandi hen aɗa waɗimo location kala kalis location jaltuɗo e on galle oɗo o fadata hawtimmo e hitande oɗo jiiɗa e fayida mo ganduɗa ka donɗomo walla ka kokkaɗo ala oɗo kalis mo codirnoɗa galle o so tawi tan oɗon timmi hitande location jaltuɗo woni no wiyeteno luwas mo mbaɗɗa galle o kalis luwas jaltuɗo ɗono oɗo so tawi tan kalis mo codirnoɗa galle o timmi hitande oɗo askammo eyyi oɗo koye lasli eywa to yaltiɗo ko lasɗi muɗum teskete so timmi hitande aha eyyi tereji ma aɗa soodi eyyi a soodirani pour yeytude aɗa soodi kono ñalawma ari jeeyɗa so tawi tan tereji ɗi timmino hitande kalis mo codirɗa terrain o timmino hitande aɗa askanno ɗum oɗo fayida garɗo ɗo oɗo a askanmo hankkadi timmi hitande aha eyyi eyyo walla eyyo foti ko marchandise mo ganduɗa saɗa hutoro ɗum asakal waɗɗakima hen kono so tawi ko ɗo yalti tan andu eywa asakal waɗɗima hen koye lasɗi to teskete to immi to ɗum jiiɗa e kalis mo kokkeɗa mo dokkeɗa o on ko ma timmina hitande hankkadi on kadi ko banggue goɗɗo ɗum waɗi aɗa yiya neɗɗo aska e nduɗo lewru wondu kadi ara lebbi ɗiɗi caggal mum walla tati o aska e saabu jawdi makko jawɗele makko ɗine serti no heɓiri ɗum ga koye julagu ga noon ko kalis jolanɗomo biyeteɗo fayida foti koye asakal o heeɓi ɗum walla debbo ewa tenge muɗum eywa eywa neɗɗo noon neɗɗo mo ganduɗa so tawi omo jogui kalis eyyi kalis o heeɓi hitande e makko o luwi hen galle eyyi galle o ƴetti ɗum kadi ko kalis o ƴetti o luwiri galle o omo waɗi ɗum wayno par exemple appartement meublé omo luwo ɗum yimɓe kalis jaltowo tono foti ko par lewru kalis jaltowo tono koye lasli kalis mo luwiri galle o kalis mo joguino ha o luwi hen galle o watti luwde par suudu eyyi foti ko sous location o waɗata omo luwa par suudu walla ko par lewru walla ko nandi hen kala nde o waɗi encaissé kalis so tawi kalis lasli oya timmino asakal ha o aski e lewru nduya yawtuno hande so heɓɓima kalis oɗo tan jaltuɗo e galle he mo luwi o tan o askanan ɗum aha kono wiyetaka yo asku ɗum gila ko adi ala kala nde o heɓɓi hen o yaltinan asakal muɗum saabu kalis lasli o timmi asakal aha so heɓɓima tan o yaltinana ɗum asakal saabu hitande mum teskete koye lasli muɗum to aha eywa kala ko wiya noon eywa ko mbiɗen wonde so tawi bénéfice heɓima teskete koye hoore jawdi he eyyi hay so tawi eywa ko no wiyeteno jawdi hoore jawdi ndi ko ñamande wonno e makko eyyi ɗo mbiɗen hay bénéfice ko ganduɗa ko julago o waɗiri ɗum eyyi ko ganduɗa o soodiri ɗum ko omo juloro o soodi galle omo waɗa ɗum location walla soko place o soodi omo waɗa ɗum location aha kala ko yalti ɗon koye lasdi he teskete so tawi lasdi o heeɓi hitande tan o askanan ɗum eyyi walla hunde nde ganduɗa o soodiri ɗum ko omo sinkoro galle o soodiri ɗani ɗum pour location o soodiri pour omo hoɗa hen walla o wela sodde tan o ala hen anniya hay goto aɗan galle oɗo en mbi o askata walla oto walla ko nandi hen askata ɗo noon so tawi Allah waɗi o luwori ɗum kisa o waɗi ɗum location eyyi walla o yeeyori ɗum kisa hankadi kalis keɓɗo mo heeɓi ɗon o ko ɗum wiyete ko fayida ɗum ɗo hankadi koma timmina hitande e junggo makko o watta askude ɗum eyyi saabu o soodirani galle o pour location oɗo galle o soodi ɗum tan pour omo hoɗa hen galle mo hoɗanno o immi ñalawma o yeeyi ɗum kalis oɗon ko fayida wiyete oɗo koma timmo e hitande kadi nde o askana ɗum
bandiraɓe ne wayno ko joguinoɗen hojomaji timmi wadde en kaɗan ɗo inchallah so Allah artiri en ñalawma aljuma paaɗo jokken e yewtere meɗen konngol l'islam eɗen jaɗanno to banggue caméra ji to musidɗo meɗen Djiby Dieng e bandiraɗo meɗen debbo Aissata Guissé eywa to banggue montage musidɗo men Ali Fall wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh